كتاب 11 باب 3 درس 1 كملخص الفقه نيوتن في أحكام المواريث في نياو جندون دي جدين توزر إن موضوع المواريث نويندان دي دو رونير دين windande fi runugongol fi ndondiji ɗi mawdu'un ko waɗaɗi muhimmun ko himmuɗi moƴƴa wa jadirun ko ɗi kelɗuɗi bil inayati e toppitogel e muɗum watte hakkille muɗum taske faqad hatha nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam gomɗi annabajo Allah on yamiri lerɗini ala ta'allumihi fi jangugol fi ndondi wa ta'limihi e jannugol fi ndondindin fi ahadis e nder hadisi e je mabbe kathiratin dudude min hano e majje qawluhu makum mabbe kambe ne laado sallallahu alaihi wasallam ta'allamul fara'ida be make jange fi ndondiji din wa allimuha an-nasa jannon di kadi yimbe ben fa innaha ande ko wiete ko ndondi nisful ilmi ko feccere gandal non kono dum woni ko wersinda hande yo goto kala wakkilo janga ndondi bere kun o andi kun kadi o kippata gore nden anda wa huwa ko wi'ete kon gandal ndondi yunsa ko yejjitoyte wa huwa ko dum awwalu ilmun woni premier gandal woni arande gandal yanzi o sortetengal boretengal min ummati morde mafti anden natte rawahu ibnu majah wa fi riwayatin ade fillahi be maki fa inni min imrun ko mi neddo maqbudun tametedo alegoy ko mi ade mayo wa innal ilma ande gandangal kadi sayuqbadu ngal kadi ko tametengal alegoy ngal kadi ko jabitetengal wa tuzharu feño ya non on sumati al fitanu fitinaji din hakkunde yimbe ben hatta yakhtalifa haluto ndira ithnanin dido yimbe dido luto ndira fil faridati e nder ndondindi fala yajidani be jinda ha be dabba ha be hebata man yafsilu ommono nyaawa sendindira baynahuma hakkundeji mabbe min naali dum don ari e o wati men do fewndo do e o sa'i men do kono awa nanditi rawahu ahmad wa tirmidhi wal hakim wa qad waqa gomdi yani ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ko ne laado Allah on humpiti fugida wasama uhmila welsindama few hadal ilmi ngal do gandal wa nasiya ngal jitama de sa shaykhu jon kanko confirmi wonde dum wadi fala wujuda woda do ala wodo do li ta'limihi kono dari no janna yimbe ben fi ndondi nin fil masajidi ka julirde illa nadiran ko do woni si wona ebbugol illa nadiran si wona ebbugol on yahay do bayanaji dudude nanon yimbe ben no yeyi bayana kon no yewta fi mun ton ko fi julde kon dum be yewti ko fi korka kon dum be yewti ko fi shirku bayana on hanking ko yewta don ko fi ndondi khutuba on hanking ka juma ko khutuba no don ko fi ndondi don fandi musibbe julbe wala fi madaris yilto to den wi den be wi fala wujuda ala woda do li ta'limihi ko hino janna fi ndi do ndondi fil masajidi kandir julirde illa nadiran shona e mbatagol wala fi madarisil muslimin wana ender darsuji julbe ben ka lekkolji illa fi ba'dal jihati shona tun yoga e bange hoy at-ta'limiyati jangete ko e modum ala shaklin e do sobbundu cobbulun da'iful lu'ukun ko wattantake yili la yafi kun tawata andanda horema wawata yunude bil ghardi e fandunde fandande ne wala yuduman kun wawata fawtade kun wata jettide garant baga a heddagol hadal ilmi gaddo gandal fayajibu waddi musibbe julbe alal muslimina e do julbe ben an yahabu ndebe findinta moƴƴa ndebe wattata yili moƴƴa li ihya fi wurnutugol hadal ilmi galdo gandal sabuna ngal mayi wal hifaz e renugol hunjo alayhi e maggal fil masajidi ka julirde wal madaris e ka lekkolji wal jamaati e ka tumbodire fa innahum no kambe bi amsin hankini al hajatu ko be hatto jimbe
ilayhi faade ngal ɗo gandal awale kadi wa sayusaluna arayɓe landite anhu fi maggal. Wakad thabata gomɗi tabiti annahu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qala maki al ilmu salasatun gande ɗen ko tati wa ma siwa dhalika kala kona ɗen tati fadlun haray ko ɓeyditi ɗum. Ayatun aya ka alqur'ana muhkamatun nyenya dalegoy aya gollitirteɗo tabutuɗo mo tawata mon taka legoy. Wa sunnatun qa'imatun e sunna nyibuɗo sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wa faridatun e ndondi gandal ndondi adilatun nunɗungal. Wan Umar radiyallahu anhu jettama senna Umaru o maki ta'allamu al-fara'ida jange fi ndondiji ɗin fa innaha non gandal ndondi min dinikum ko jeya ɗum e dina mon kan. Wa qala Abdullah man ta'allama al-Qur'ana kala janguɗo al-Qur'ana falyata'allama al-fara'ida yo jangu fi ndondiji ɗin kadi. Wa ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam ma ko nelaɗo anil fara'idi ga e ndondiji ɗin innaha wonde ɗum nisful ilmu ko feccere gandal. Anna lil insan wonde hino wodani neɗɗo haalatayni alhaaliji ɗiɗi haalatan hayatan alhaali go himo wuri wa haalata mautin e alhaali go himo maayi. Wa fil fara'idi woni e fi ndondi ndin mu'zamul ahkami mawnu ɗum ñawoji almutaalligati yowitiɗe bil mawti mayde nden baynama yata'allaq nokku ka tawata hino yowiti baaqil ilmi gandal hedditingal ngal bi ahkamil hayati e ñawoje ngurdan ɗan. Wa qila wi'ama sarat jaka holli ndondi ndin ƴetti nisful ilmi feccere gandal ngal par ce que ko ndondi ndin tu yewti fi e nder mayde neɗɗo on gande hedditiɗen fof julde korka hajju fof ko yewtuɗe fi ngurdan on andi gandal ndondi ndin ƴetti feccere gandal li annaha sabu no ndondi ndin yahtaju hino hattonjini ilayha faade maggal annasumi ɓen kulluhum ɓe dendangal. Wa qila wi'ama tode fi ma'anahu e nder ma'ana maggal ghayr dhalika piiji go ko hina ɗum. Wal muhimmu ko woni kon tigi tigi on important on anna fi dhalika wonde woni e ngal gandal tawjihan ko ɗum woni fewtingol yimɓe ɓen e muɗum lil ihtimami fi himmirgol bi hadal ilmi bi mana tawjihan fewtingol wattingol yili lil ihtami ko ɗum woni fi findingol wattina yili hani toujours yimɓe ɓen bi hadal ilmi e ngal ɗo gandal. O yusamma hino wi'e hadal ilmi ngal ɗo gandal bil fara'idi farillaji hino wi'e noon ay jam o farida ay ko farillaji boy ma'khudun ko ƴetta ɗum nal fardi immorde ko farla wa waɗum ay legoy at-taqdiru ko eɓɓore legoy ko geɓe li anna ansiba'ul warasa sabu noon dambegol yeɗegol ronoɓe ɓen muqaddaratun ko heɓɓa ɗum fal faridatu farilla kadi nasibun ɗum kadi ko geɓal muqaddaran eɓɓangal shar'an ka shari'a farilla julde masalan eɓɓa ko darɗe nayi ma joyi ko darɗe nayi ma tati ma ɗiɗi. Farilla ka sumaye hino eɓɓa ko balɗe noga e jeenayi ma capantati masalan li mustahiqatin sabu haqqinqingol kañum ndewal ngal. Wa ilmul fara'idi gandal ndondi ndin kadi huwal ilmu ɗum ko gandal bi ismatil mawaris sabu sendugol ko renete kon min haythu fiqhin immorde e nokku faham min haythu immorde e nokku fiqhi famugol ahkami ha ñawoje mum ɗen wa ma'rifatul hisab e andugol limore mum ɗen al musil jokkodirde nden ila qismati ha faade sendugol jawdironiti ndi. Wa yata'allaqu hino yowiti bi tarikatil mayyiti e jawle ko mayɗo on acci kon khamsatu huquqin geɓe joyi. Fa yabda'u bi ma'annatin hino fuɗɗora ko wi'ete kon ma'anna tajhizihi yilto ɗen seeɗa. Fa yabda'u hino fuɗɗora bi mu'natin dépense ji ɗin tajhizihi hebilgol mo kanko mayɗo on dépense gol fi hebilgol fure on no fuɗɗi min samani kafanin immorde ƴettugol coggu kasange ko surri ko waɗirte kon wa mu'nati taksilihi e dépense ko o lootirte ɓayno gasa nokkel go haray ɓen ko yoɓeteɓe wa ajirati e joddi hafri qabrihi fi asekol qabru makko on thumma tokoda refti yoɓitire kadi min ha e jawdi makko ndin toujours duyunahu ñamale makko ɗen sawa an no fota tere ñamale ɗen kanati ɗe laatike lillahi
ko Allah de nyawla kazakawati wano zakkaji din wal kaffarati e kaffaraji si mo mari bonnere wanno duru e fodoreji din wal hajji e hajju si o mayi o hajjali al wajibi har ko hajju waddi ngu aw kanat ma nyamande lato lil adamiyin ko imorde tagore nden ko yimbe ben hande kadi ben don kadi yobite kala ko dino thumma tukhraju refti yaltine kadi wasayahu wasiyeji makko di o wasiyidi bi shartin wonde sarti an takuna nde latoto wasiye o fi hududi sulus hara ko ender kerol tatabongol bi mana ko ender gebal tatabangal fa galla ha nattiri hande kadi bawo nyamale den ittama dépense ko surrirte ko fu mudum ittama e jawdi makko ndi fodore e kaffareji fu mudum ittama nyamale den ittama wasiyeji din ittama summa yuqsam refti sende non albagi kala jawdi ko diti ko baada dalika bawdum bainal warasati hakkunde ronobe ben hasbu ma shara Allah embere no Allah on sar iniri non embere no Allah yediri be non azza wa jalla teddudo mawnudo o yugaddam adore ashabul furud jomirabe farillaji ben fa in bagiya siddike shay'un goddum e jawdi ndin fa wara dum don wodani lil usba wonande bi mana dentangal awlegoy gorongol ala ma sa yati e dono woni ardirde do leydo ni bayanihi bangingol dum wala yajuzu dagotako tagoyir waylugol wattutugol al mawaris koronete kon an wad'iha ga e wadugol dum ash-shar'i ko shar'ina wadhalika dum kufurun billahi ko yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla qala Allah ta'ala la dali tilka dum do hududullah ko keri sere Allah man yuti illa kala dofti Allah wa rasula yudkhilu onada ma jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wadhalika al-fawzul azim man ya'si Allah kala yeddu Allah wa rasulahu wa yataddaw jaggati hududaw keri sere Allah di wa yudkhilu hara Allah nada ma naran khalidan fiha wa lahu adabun muhin ya Allah subhanahu wa ta'ala ndande qala al-imam Shawkani rahimahullahu odo maki fi tafsiri indir firgol makko wal isharati e sappagol makko bi gawli kala dal don tilka dum do on tilka do o maki indir firgol dum ila al ahkam ko faade nyaawoji al muqaddamata adide den yani fil mawaris kandondi wasammaha allawidun hududan keri li kauniha sabulata gol mulata juzu dagota ko mujawazatuha yawtugol dum wala helu dagota kadi ta'diha jaggutugol dum man yuti Allah wa rasula kala doftido Allah ne la don o firi wo fi ismatil mawaris wo ko ender sendugol koronete kon kala doftido Allah ne la don ender sendugol gol wa ghayriha ko hinadum min al ahkami morde nyaawo ja shariyati sariya yanko jeditide kama yafiduhu wano naftorta dum umumal lafzi wano dum naftorte e hubutugol kongongol kala dal don yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anharu ila an qala haka wido ay wa akhraja ino yaltini ibnu majah an anas ko yetta kon anas kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qata kala tajudo awalego kala jattudo mirasa warisihi ko duwoni ronetedo makko qata Allah haray Allah tajo e mirasahu kanko kadi dondi makko de minal jannati morde kal janna yawmal qiyamati nyande dargal faman tasarrafa kala yiludo kala woncutudo fil mawaris e der koronete kon o nabi dum an majaraha ga'i yahande mun ga'i dogande mun shar'i nande den bi mana lego kala yiludo yoga e jawdi ronete ndin nabirindi e lawol go'o harana e lawol shar'i nangol moni duwado ndi hendade on fa warasa runindi ghayra warisin harawna hanu do ronude on aw haramal waris aw hurimal waris maronowo on dawa min kulli haqqihi ender gebal makko gal fu dawe aw ba'da ma dawe seeda e mum aw sawi ma fonne bayna ar-rajuli wal mar'ati hakkunde gorko e debbo fil miras kan dondi wi'a ko droit de l'homme yimbe ben fu mudum hino fota kama fi ba'dil anjima wono woniri e der yoga e yubbandeji alqanuni luwayankoji al kufuriya keferan kakuji wondi jindude hande aduna wigol debbo e gorko no fota mukhalifan haray on don woni lundido bidalika sabu konko huwi don haray woni lundido hukumallahi nyaawre Allah de fi ja'alihi ender wadugol mo kanko Allah kanyu hino wadi wo li dhikri no wadani gorko goto mithlu hazwil unsayayn yerge barrewbe dido haray non o da kanko waddu dum da on dum lundi kende nyaawre do
فوري أن نسبك ودنكم كافرا أني كافر مخلد لتنتدو في النار كندريت والعياذ بالله الله دande إلا أن يتوب سونا وتوب إلى الله فادك الله قبل موتي كأدي أميد إن أهل الجاهلية عندنا يبقى مجهوبين كان بلاد كان بيحرمون النساء بلا وين صنع بين فيو كويته كندون دي والصغار إباي كوي من الميراث مردين دون دني ويجعلونه بودنا دول للذكور ونندور بنتون الكبار مو بنتون الذين بين يركبون الخيل بنواي وداد بوتشي ويحملون السلاح برون بكافة بيتعرم بيها جهاد فجاء الإسلام عندك الإسلام أري بإبطال ذلك في بن قلن وقال الله تعالى لداله لرجال نودن ورب نصيب جبل مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نودن سنة إن كان نصيب جبل مما ترك الوالدان والأقربون هي بفتا مما قال كلا نون فتا تفندق منه إمور دي جودي أتشاندي أو كثرمانو دي بودي دودير نصيبا كو جبل مفرودا فرلانغال بسندي وهذا نندو لدفعك في دنيغل إتما كانت كونكو جماع لاتنو عليه هورمودون الجاهلية أنكو ياغل من آدمي إمرد إواسقل توريس النساء رونينغل صنع بمسيغاري باي كوي وفي قوله تعالى عند الدار المكو يوسيكم الله نواسيادة ونن في أولادكم في بمم بنهاني أرونير ده للذكر نودني غوركو بمورب مثل هذه الأنسان يرجبال إمبريرو بديدو وفي قوله تعالى عند الدار الله وإن كانوا سبلات إخوة كبنين غوتو برجالا ونساء وربيرو بحرف للذكر مثل هذه الأنثيين كنتو إبطال كبن تقول لما عليه كون نوكم إهوري من بعض الجاهليات يوغا مجر ينكوجي المعاصرة كدوني ووري دانودي من تسوية إمرد فنغول المعاصرة يدودي الله سبحانه وتعالى من تسوية إمرد فنغول المرأة سنة جنب الرجل غوركو في الميراث كندير دوندي بيدو أريجوني كويري ترون أو بيوي بنوندي ها be fejjintini kadi non dangal wigol fonnay gorko e debbo mahaddatan lillahi dum do woni lundagol Allah wa rasulene laade makko wa ta'addiyan e jaggutugol li hududillahi keri sari Allah ni fal jahiliyan ko yagal al qadimata fejjino gangal muniat man'at kangal dawi al mar'ata sonnajo min al mirasi morde ronugol gol bil kulliyati furay fop ndonni fu jahiliya gangal dawino wal jahiliyatul mu'asira jahiliyal wuri dangal hande ka fewndi den do lande 2014 o generation men do a tatha kanyun jahiliya gal hande wuri dangal jonni debbo on kadi gebal fejjutungal mala tastahiquhu konko kanko sonnajo o handaimo wa dinul islam sibbe julbe kado dina islam dina fewka ansafaha ka fekki ka ansafaha ka labbini sonnajo wa akramaha ka teddini sonnajo wa ataha ka yedi ka okki sonnajo haqqaha gebal makko Allah ga yowiti ngal biha e makko faqatala Allah hudi al kuffar wal